Koye lincoy ɗo a wuuri a maayay. Koye lincoy tatoy ɗo ko koye kadi mi rootirte. Nene no teddi ɗiɗa yoorali lootirela. Demba ɗum ko soofi to honno? Allahu akbar. Rootirano hoore ma. Min ɓaawo am fof no muusammi ni. Ɗum ɗo fof no muusammi. Rootirano hoore ma. Hara ɗe hibbaali de. Ɗum ko soofi to ndaari jiwo cellen bellen julɓe Allah no ronki lootiraade koye lincoy tatoy ɗo. Ko mi faalaa ko ya yaa teenanoyaa en jooni ko defira hiraande. Parce que na hannde mi nelu ma koye lincoy tatoy ɗo ya hoppoyaa koy. Jooni noon addu e lincoy koye ɗa kete ketennaade ɗo a innema hara ko a maayi ɗo. Yaw teenanoyaa lan jooni fii Allah hooti annabiijo ko sagginiraa kadi hiraande defa. Min feen ɗo ɓanndu an ndu fof no muusude. Yaw no heña. Mi yeeto ma ɗum ko ɗum mi anndi ko soomi. Nene. Na conci seeɗa mi wuppi ɗo. Nini ɓaawal ngol no muusude lan. Lanteeni ɗee ɗoo balɗe fof lanteeni lanteenude. Ɗee ɗoo balɗe fof ciici ɗe bee mi teenay. La waɗi leɗɗe ka kuri ɗo haa no heewi. Defiren nen ɗon haa janngo. Fii Allah nene. Hara mi teenoyaali ɗo kadi. Min lan anndi leɗɗe ɗen no, leɗɗe goo no gaasi mi innuma ya adanoya leɗɗe goo. Kono ɗee leɗɗe ɗo na ɗee ɗo mi faala. Ɗee ɗo mi huɓɓinirta ɗe hannde. A defirta ɗee ɗo hannde. A defiri ɗee ɗo wo semaine aroyo o. Donc yaw, ko mi anndi kon yaw teenoya goɗɗo leɗɗe goo ko ara e defana lan. Ko ɗum mi anndi. Mi yeeto ma ɗum. Nene. Nene. Ko mi woni teenande ko fii ñande mi ronki. Hi? Ko mi woni teenande ko fii ñande mi ronki. Onon en ɗo waawinde ɗee ɗo leɗɗe ko fii ndungu. Ndungu ɗaane e baali ko feƴƴi. He, ko mi inni ya yaw teenanoya lan leɗɗe ɗen. Ko ɗum mi yetti ma. Kaya haali dari e jooɗi. A dartoto lan woni. Ne! Dari, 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 deƴƴini. He, he. Accane lan. A yahay teenoya, kaya hay. Mi yahay mi teenoya. A yahay? Mi yahay. Awa ko ɗum hannde kadi darnu ma. Ay, ne. Awo, a dartoto lan woni. A dartoto lan woni. Ene, a jaaboto lan woni. A jaaboto lan woni. A jaaboto lan woni ke. Ma dartoɗa lan. A dartoto lan woni. O, mi alaa darta dabbe mi teenoya nene. A teenoya ka teenoya. Mi teenoya, ya. Awa yawnu heña teenoya. Awa. Yawnu heña. Yawnu, yawnu, yawnu. Immo yeesa. Immo yeesa. O. Ndaaru mo yandi fii Allah hoto annabiijo. Awa sus tawola nde ente hannde ɗen hannde. Hara ɓe soppiima ka hoore. Mus. En mbaɗum ko golle. Habbo so nani tata ɗum an kulla fokkutuno ka hurgo. Min onon ɗo on faalaama lan sonjude. Hakkunde Allah on faalaama lan sonjude. En faalaaka on so ani minen tigi men yiɗaa ko sonjoto ɗon kon. Goɗɗo gooto ko aduna ɗo yiɗata e moodi mum sonjo. Baaben no daranii lan ka ndiyan hewtanta huppoowo, kamɓe kadi ko bee mi jompa. Lan anndi non on haldana. Men haldana on. On haldana non. O yii non hay kamɓe tigi ɓe yii ko men faalaa kon. Hay kamɓe ɓe yii ko men faalaa kon. Fii Allah yandi men jeeji on. Accee jombon. Accee jombon tataɓo. Yandi. No ukkay lan ɗo. Yandi. Accee jombon tataɓo. Yandi men jeeji on yandi. Fii Allah. Minen ɗo meɗen yiɗi ko jomboton kon, ha. Min mi jaɓii ko. Eyo. Mi alaa feere. Rabbil alamina. Na onon, na baaben an. Na waawi o yeddude onon ɗo fof. O, way. Wata o yedde onon ɗo. Kono annde tun. Minen kadi min fewjanta on ko boni few. On jaaraama ɗon. Ɗo jooni hino ko wonde waɗde ko. Ɓa Allah waɗi woni haa on jaɓi en alaa juutinde, en alaa saatinde, en waɗay woni kisan, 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 kisan. Men yaltude men ndaara koɗooli ɗin takko men ɗo. Gaɗa e gaani, maa ka nder diiwaan men ɗo, si tawi men yi'ay jiwo wakkiliiɗo. Men jombana on. Men yehen ɗon toroɗen on ɗon. Si ɓe okkii en reson on ɗon. Onon on faalaama la sonju. O, waye. Allah on faalaama la. Tabara ɗum na sonjugol on non, resugol ɗum na. Rewɓe tato, payku. Woɓɓe ko nayo wondi e mum. Woɓɓe ko rewɓe nayo. Islam on ko jalo landi on jombu. Islam on no newnani on yo resu nayo. Ɗaale ko tato wonɗon e resude. En faamodiri, jaɓi, en faamodiri. Allah jaaraama. Eyo, min ko jaɓanno men kon ɗo. Ɗon ɗo yange ngala e tonginde kisa. Kisa. Sakko ena ɓernde mon ne ɗuma like, ne ɗuma. Fus en ngala. Kisa wonde wadde. Hannde amen immoto ɗo tun men nanga gere. Ɗo yawde ka dunkire. Hannde onon kadi fowte. Fowto. He. Min janngo mi yaha. Ay nayi ɓeya ɗin. Ay nayi ɓeya ɗin ko naati kon ko hoggo. Mi yii ɗum ɗo. Nayi Moodi Umar kesi dugu yaali. Ndi gayni bonnude hoggo amen ngo. Ndi gayni bonnude hoggo amen ngo. Ɓen ɗon kadi yo ɓe ndaaru ɓe lumbina e nayi ɗin ka gaɗa. Ɗi sonjii men, ɗi sonjii men. Yo ɓe lumbinoy ɗi. Ɗi sonjii men. Ko maa mi yaha. Awa. E ñalla e jannani. He, eppande Demba ɗo. Ɗum ɗo welo welo waɗi hannde. Weltike ko ɓe newnani en ɗo kon. Fii yo ɓe resoy tataɓo. Mi weltike. Jooni noon hino ko wonde waɗde ko. An ndaaru, laƴƴu gite ndaara, min kam ɗo laƴƴude gite mi ndaara. Attiiɗo e men yiwde tawi no moƴƴi o, waɗen law haray. Ella, ala ɗum no na tongi nani. Sakko ɓe ɓernde maɓɓe. Laƴƴu gite de wattana yila moƴƴa, min kam ɗo wattanorde yila. Ndaaren koɗooli ɗin takko ɗo fof ma ka nder hawɗo ɗo. Kala ka heɓuɗen tawi hino moƴƴi. Jiwo on hino wakkili. Na marɗo sama kala. Waɗen law. Alla, ala, mi nani ko alɗon ko. Min kala ngarde ko suudu gay. Awa, en jooni. Ndaara no mi yaara. Nene. An jooɗii ɗo, boobo an o. Ko on to yiwɗa e ngenaange hakkunde ma e Allah? A jinda tun e ngenaange, mi alani ma mi ronki boobo an on, ta jindo e ngenaange a nawna. Awa, awa. E yandi booboro an ɗum. Awa, mi nani. Awa. Lawi ka gore jango yeeso ɗum har meɗen defude ɗon attaya. Awa, accu haylagol e ngenaange nan boobo an. Awa, awa. Ta haylo e ngenaange, ngenaange no tiiɗi booboro an ɗum. Awa. A nani? Mi nani. Ko an tun ɗo mi sutini, mi faalaka nawna fen ɗo. A nani? Nene. Na. Hoto jaara ayro ni? Jaaja ma laayiri mi annda on ko yaari. Est-ce que lan nelnoomo fii leɗɗe? Yo yaw o teenoya leɗɗe, ko ɗum mi nelnoomo ko defira hiraande. Ah, o huffoyino arti? O yawno huppugol o arti. Neli mo kadi yo teenoy ɗo lekkoy. Ko defiren hiraande. Ɓayna wondema goɗɗo e ƴettay ɗe leɗɗe ɗe mi inni mo ɗa ɗen ɗon leɗɗe ko yontere aroore ɗo sagan ɗe defirte. Ko ɗum waɗi si mi inni yo yaw o teenoya koye lekkoy ɗa kadi ko defira hiraande na. E nene. Nene, onon on hulata hakke hakkunde mon e Allah. Onon on annda ko ɓiɗɗo goɗɗo non. O yani ƴetti ɗi conci men ɗo, enen ɗo fof conci men ɗin e fof, o yehi o huppoyi haa o gayni. Ɓay mi yii ɗin conci ɗon, hiɗi ɗuuɗi fes. O yaha o huppoya ɗon haa o gayna, o arta. Haa o hewdaali ka, innu mo kadi yo teenoya nene, on hulata hakke. So inni lamiye mi teenoy, mi wataano teenoyde mi adda. Leɗɗe déjà no woodi ka suudu ga, harana haa o teenoya. Leɗɗe no woodi ga, o wata defirde ɗen no haysi ko haa jannga o teenoya. Nene, onon on hulata hakke. Kam fala kam yomi heɓu barke. Ɓay so nelaali lam, si mi wannaali fus, ko honno mi heɓata barke? Hiɗo yanga ɗum, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ene julde, ko hakkunde ma e Allah. A faalaaka fowtaade boobo an on. Hi, ñande ñande mi susta wolde fii o hara darike ka tumbere hoore am. Hi, an ko honɗum sikkuɗa? Na min reedu ma firti, siɗa jaabolan, mi neene ma. Hey, awa min allay. Awa min allay. En mbaɗum ko golle. Jokka. Nene. Hey. Nene. Si no saati fowtaade, ko ɗo saati fowtaade ni, ko min woni gorko on, ko min duwa yanga. On ko barki woni ɗaɓɓude. An a ɗaɓɓino barki maaki, a heɓi barki. Mi heɓaali barki fus. Jento de, a heɓi? Mi heɓaali barki fus. A heɓi? Gorko feƴƴata. Awa e fa, a yani fi Allah imoɗa ɗo naafigi naarooru. An ko buy wonɗa naafigiiru. Hi? An ko buy wonɗa naafigiiru. Fermo ɗo. Fermo ɗo, yo yaw, yo teɗo e leɗɗe ɗe, waro defa. Ko ɗum min numa. Us. Ah. Nene. Allah wa. En mbaɗum ɗo ko golle. Heɓa ɓiɗɗo ma haa gasa tawa on ɓiɗɗo ma koye ɗojju ka hoore ma. Awa ɗum ɗo ko jam. A wacce no mi haalno ko faala haalde ko. Mi haalna on ɗo hannde. Ko aroyta ko aroyto hiwugol. Inno so nganndu no tawalan ni no laawaade. O wi'i ko honno wadde o ɗo? Eyo. Ko honno wadde o, billahi wallahi ɗum arta e hoore ya. Men hasi ɗum hooli. Arta. Min mi ɗaɓɓanno ma barki e to baaba ma ko wuuruno. Yento de. Baaba ma ko wuuruno. Min mi ɗaɓɓanenno barki ɗum. Min mi ɗaɓɓana ko kamɓe anndi ɗum, so ɗaɓɓanano barki ɗum naani o wayrayno. Hono wayrayno? Nene, acce fii Allah mi jeeji o. Mi inni. Acce lettugol. Mi inni siɗa waawi haalude, mbaru ɗum ka jiifa ma. Min mi ɗaɓɓaneno barki tan baaba ma. O, kanko si neene makko ɗaɓɓanno mo, o hettay ɗum. Si neene makko ɗaɓɓanaano mo, o hettay ɗum. Ko a barkoowo. Min ko baaba ma nawni. Min wondi suka men yangodi haa ɓe nawyi. Haa hannde baaba ma inna Allah. Hay ɓe inni yo mi waalo mi daro, mi waaloto mi daro. Oɗo noon neene makko ɗaɓɓanaano mo barki. Si ɓe ɗaɓɓanno mo barki, naani o wayrayno yo boobo an o. Kala ko neeneejo waɗi ɓiɗɗo on hettay. A nani? Mi yeeto ma ɗum. Min noon ko min heɓu maa goy. Si tawi noon a watti an kadi ɗojjude hoore an, haalana lan ɗum. Nden ñamaande noon ɗon ñawlinde, ko yon anndu ko neeɓi juuti wonde yoɓoyto. Nden noon ñamaande no yoɓoyo hara no hawri. Kono so on waɗiri ni, hara ɗum moƴƴaade, ɗum fenanaali on, wallahi. So on waɗiri ni, hara e moƴƴa. Ɗuyte seeɗa, so on jaɓanii lan de. Ko mi wolanta on noon, naa ko boni mi woni on wolan. Naa en goy kay ko yaɓagol on mi woni haalirde. Ko fii ñande goo. Si watay kono arda yaara on yaha jooni accol lan ɗo. Mi gerda hombo, mi wonda e hombo. E, a yo donkano ma boobo wuro andu. An na min heɓu ma. Si ko min heɓu ma, mi wolantama haa gasa. Ma mi expliquana ma huunde haa fii no faamira. Tawa an kadi koya inno, ɗa waawi lan waajaade. Acce, acce. Enen ɗiɗo ko hombo heɓu ma? Ko onon heɓi lan. Ko min heɓu ma ka? Awa jooni noon mi landaaki conseil.